non bandiraabe yeediyankoobe Amani TV e yewtere men wiitende ferbe lawol dum non hande kaytene dañi ko do belo kanduɗo e waranede kadi kanduɗo e wonde e tiddungal ko waji be mbiyat non non so tawi wonde namnotonodo wonde addi dum ada namno do e ndaw wonde caɗele be dañi non ko maam kam ma taw juudo won gona neddo jool nde baaba membade mo ha do ne baawa mo yettade ko do men hande ko miñi meden sihil meden o mo ganduɗa ko Alhaji Hamme Amadou Ly mo ganduɗa wonde ko jaydi yanke eɗen gandi kadi ko historien kadi mo ganduɗa ma taw ko jane ka ngal heptima kono mbeɗen ɗo ɓurno yidde wonde ko ganduɗa wonde ko historien ko ɗum wonno wonde gueɗal makko kono noon ko waji ɓe mbiyata ko ma taw neɗɗo fooli wonde jibinɗo ɗum noon wonde o arte jaydi yanka gal ɗum noon Alhaji Hamme calmina bandiraɓe ma yidɓe ma heɗiyankoɓe ma e yewtere meɗen ferɓe lawol Alhaji Mokhtar Ndiaye ko adi foof mi salminimo mi juurimo mi salminimo ɗo gonɗa ɗo mawniraɗo mi salminima ɗo gonɗa ɗo perɗo lawol ɗowo min biyowo min wata yaaɗo yaaɗo rentoɗo waɗni saabu ma ɓoyde e gueɗe ɗe aɗa andi jottiɗe foof maabo jomirae ɗum waɗi so neɗɗo heeɗimama ma wodɗo heewi ɗo naatani ma wod ko heewi ko renti mi salminima ɗon mi salminima ɗo bismiɗami ɗo e Amani TV mi salminima ɗo ndenduɗen gueɗal ɗo to RTS tarik mum ina juuti mi salmini abbiɓe Amani miɗo yettaɓe e golle tiiɗiɗe ɓe mbaɗata ɗe taw kadi ɓe mbaɗirata ɗum tan ko pellital maɓɓe wona duusede wona hay hunde mi yetti on no feewi mi weltima kadi e tawede hande e nder ndeɗo yewtere ferɓe lawol eɗen ƴeewa ɓen ɗon ferɓe lawol eɗen ndewa e pelo mumen ɗum noon Hamme Amadou Ly Allah jarama jarama amen ñaguerma wonde cellal e balɗe juɗɗe tawne wonde ngaalu nde wonno ko mbiɗa ko kanko joom galle o saabu so tawi ko rendini ko o waɗi ɗum ɗo mo wawno tan wadde galleji o waɗa kasdi no yimɓe mbaɗata ni waɗa ɓaale ha heewa kono noon wonano dembo oldu bande wini kala nde ganduɗa toppirɗa wonde ciment e jamɗe a wonta nafde bande en saabu ɓerno ma yordata wonde kono ɗum yordi ni ɗum ɗo noon hande Hamme Amadou Ly jiɗɗen naatde koto bangue jeydiyankagal eɗen gandi ñalawma lewru mataw balɗe tati lewru mai wonata ñalawma jeydiyankoɓe jeydiyankagal kam kañum beele ko neɗɗo fina tan ɗum naata hen walla jeydiyankagal wonde ko ɗum meccal walla jeydiyankagal ko ɗum gueɗal holko mbawɗa famnude yimɓeɓe holko woni jeydiyankagal e holno jeydiyankagal fuɗɗori a jarama no fewi Mouta so en garti keddinoma e keddima e pulaar o tan ina wawi roguere nde yaaja ha ɓurto ala caɗele taw ala caɗele saabu aade e nder ƴellitgol mum kala ɗo allah tolninno hakkille makko fama mo yo ko ɗon tolnini fannuno mo humpitira rendo makko saabu en ndewi ɗo jeyge no huɓɓote taw gam rokkude kabaru en ndewi ɗo cabbi tabalde piyete ɗum ni woni jaynogol addi jibinoye jayno nde en ndewi ɗo pucci mbaɗɗete ɗo bamɗi mbaɗɗete ha jettiɗen ɗo neɗɗo wawi haaldude bandum taw ɓe gondani kala hen tolno noon allah addi jaydiyankoɓe mum saabu ɗum ɗo ko jaaten foof ha jettiɗen hande karallagal kesal ngal ɗo tolliɗen hen foof ko allah hollirta ñeñal mum eɗen poɗono faade e jomiraɗo kono so en pamani tan ɗum ɗo kesum ko ari ha weeɓi hande to ummato no woɗɗi en pamata jomiraɗo ƴellitta aade faade e mum ene rokka ɗum hakkillantagal ha yaha tolno yo won tolno kono foof koye nemo allah wonɗu ɗum noon mataw koɗo tolniɗen ɗo nde yimɓe jaynata cabbi taw cabbi ɗi wonko pirtata ɗum noon kadi ko nanodiral nokku walla nanodiral diwan so nani cabbi tati fifti ko so nani on ɗon jaynonagam on ɗon jaynowo mataw ko ɗum jibinoye jaynogol ha hande mbaɗowo kabaru o wiite ko jaydiyanke kono noon kadi sa ƴeewi mataw on ɗon jaynowo omo wawi rokkude kabaru saabu kabaru ko holɗum kabaru ko namde joyyi kabaru ko namde joyyi anglais ji ɗe mbiyata 5WH woni ko woni ko woni ngal namdal woni gadanal e kabaru so hunde waɗi ɗo teuf haade men wiide holi o kowen wiide ko woni hano ngara holi ba sa anni holli o noon namdaɗa ki holi baɗɗo
holi baddo ta andi hol ko woni andi hol baddo so tawi ka baro wana battido mo do woddo badi e saha o biya holnde wadi so tawi ka kalna dum tan ni a andi hol ton a andi hol on a andi hol den e do hol ton andi hol dum holi on hol den hol ton hol to dum wadi so tawi wana do gonda do dum wadi de do nay buri himmuti joy bangal ina wawi wonde holno wadiri hankadi non ada naate e detail wuri kon de to nay gadani burda himmude andude dido de do namde nay non jayno gol wawa do rukirde di kanje fof ala ina wawi rukirde ma tan won maydo wuro nangam ma taw kadi won e nokkuji wonde be cerdirte debbe gorko wona wawa andude marko penda wala sam dum non ko en andinama dum ko hankadi ko hakilantagal ade posi ha andi wonde kumpito tolnimo e dokki Allah do eden bawa bay dadi yaatindi kabaro ha ko neddi ina fam jonon jandi yankagal sen tugni mo don tan eden bay wiidi neddo fof ni ko jandi yanke sabu neddo fof ko dokko kabar neddo fof mo dokko kabar jonon kabaru mo rokar onon yehi hadum watta meccal ndi dum watta meccal de non hankadi ben don waddi dum meccal bi kabaru ko ni rokirte dokiro kabaru ko ni foti wati hankadi be lelni dum jikkuji di foti siforade bon ko mi biata etik e deontologie hay so tawi din jikkuji ni wona tan ko a jangataadi a ummoto e majji a nehdote e majji ko lowdi na majji so na dum di mbawa wayl sa jangu e école di mbawa waylude ma haydara so tawi a nehaaki needi majji hankadi non be gandi be gaddi kadi ko yite traitement de l'information woni kabaru joni kemi rokkude yewru tan kala dokko kabaru so fini so bako duggoytu ko duggoy o yaa jere o naw cippa pagne makko so yihi ko sodata ko ko gedi ceftude sabu sa yaa jere joni a andana jere sifri marane weli walla wela sa rena hen saaji ni anda ko defata way man fawde woni man ande dum defani jere yaa tawa jere rokkani dum wadi sa arti tay jinna da ko wadde reportage tawa ko kepda ko don wawa wadde reportage bawda wadde dum tanko extrait tawa tan tawa do hankadi noddi jaydi yankagal gal noddi gandal gal don non hankadi serndi yimbe be bismillah serndi yimbe be to bangue no wadirte bado dum hankadi wonti meccal so wonti meccal non hankadi parce que sa jewi ni hay e firongo yellitimo sa jewi firongo wadano nga adan go hade code hadi code de la presse wayle wayle wayledi hadi mom wayle ndido mbar e be mbiyan no ko jaydi yanki ko kala cirowo ngurndam mum kala mo ganda dépense mum i wata ko e dokkugol kaburuji ko e ciartugol kaburuji dum ko firu syndicaliste dum ko firu mo ganda go ko syndicat en badiri hono non wonno ko kudum hare ko lappol jurgol kono non sa jewi firu burngo yaani go jaydi yanki ko kala pinowo duggo e kaburuji so arti def kaburuji di woni traitement de l'information woni defgol kaburuji aden sa duggi a arti a wadirta non tan e bar jonon jani yankagal serndi men enen heblaabe e ecolaaji heblaabe e redactionaji bi serndi men e wadbe be ko kambe so be garti pagne on wayni so be lawji so be lawjani ko non e be badirte bar tan be traitement enen ken wiyaabe sen garti so tawi en gaddiri pata fatat fatas o settete koko woni ko nder sohla woni ko bawal weddete se en gaddi ñambi pour pour or wan dombo sa se en gaddi en ittat ko woni ko do sa addi liddi mbiden bacci de chocolat chocolat itu bentada boutou ci di chocolat hore de woni hewbe jida dum so tayi ko woni jidi ko do serndi jaydi yanki bado jaydi yankagal tigiriki en nadde jaydi yankagal tan la wada ko wela odo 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 ko namde tedo holko wadi badda hen fata to a setta hen dum holko wadi badda hen holko wadi wadi ko janginaade cettugo ngule fof o jangina so wade barmi wata nam wata lamdam burto wata diyam so tawi o yidi wadde kala plan bo yidi de wad defte plaaji di non ni certi pla reportage pla en pla interview pla récit pla dum do fokkudo ko docteur hande ñiri woni ñiri woni mar kala kada defa hen won ko namdi pondugol ndiyam pondugol lamda pondugol fofof ha heddi do rottetedo enen golloobe dum be andube dum won foti yalti dum do foti yalta yalta ya fraani yalta ko enen be do biite jaydi yanko sabu en der kabaru ko sokla ko hen ko ko wite utilité nafoore kabaru nafoore kabaru sokla
intérêt taw wana an tan jeydum bela ko ina naftim be fof ko intérêt courtidindo in sola kono kadi kesum yo won kesum yo won kesum neddo non kadi ne wawi hesde tinte ko hiddi en erjaani yankagal ko karal o wata nyanga ko ngodo da hankadi dum non sen pelliti hankadi hayen bada dum woni en defti dotto gongol non woni ko batten ko do ko joni hankadi gonden koy gonden koy rottudi non non hankadi mbay med hen wi hande de safari lamdaw o do de jingu mum buri welde ngodo jingu dum do fof hankadi koy dotto gol andate kon hade dotto gongol ton golle de fof ngoni e dum non wadde hammi soni debi famde dandi mawdo meden Amadou Sarr welede Allah woni mum won ko hali wi wonde o do jandi yanke kanyum kala ken hala koko beta koko winda no biruda ni oy kono kambe fu so be naati radio kambe dendata inde oy kono so be jalti be ciertata kala o haala dembay buji e kala o jaydenke o kala ko ma haala ko ko mbiida ko ko segate ko ko berte te kadi wadal ko gomu gomu ko ko fori halde ko poddo halde o wana kanko tan gollata gomo wadata ha para yeenen ko dum do podden halde ko dum do yimbe potnande ha kasa min bi aha min fo min defi min hameli dum non ko an min biya diftu dum non Ama Sarr wi dum tagi be jiidaade so be jalti radio non kambe ndi wala so en jalti jaade ko kambe ndendi inde kono so be ngarti be certa woni woni ko mbira gol joni bado o presenté woni dottowo kanyum wona kanyum wadata golle de kanyum gollal ngal ko gollal kip ko equipe golla gollata dum kanko ni ma mbiya buri foftude sabo kanko ko biyaado yo hakkille makko deej yo wondo buubi yo wondo mo bul hakkille makko no waaw bulnaade melo mo dani ko wiite de transition woni kongudi taccirdi odo sabu sen pini subak e der jaydeji yankangal mbade tan ko batu sen batu woni réunion de rédaction sen mbade batu ko don kala wannobe demanduji couverture couverture yinnabe wadde bal yo yimbe radio arton yo amani arton ko don jewaten carré carré jewen ko buri hen himmudi goddum dum ko la ko ko laamu wadata e nyalawmo o président yahato ministre yahato carré yahato jewen waddi dum non goddum dum ko enen eden koy men eden baye fewjudi reportage uji mi hawri do de e ko wadi fayit woni jani en kalden ya foti yo ba yo ba foti ya ba yo yo no fetel mo sabu sa ko da hawrde lelli an way hawrde lelli nin sa biya min de kawrum ko taw a wonta hawride e dum non ko kawruda wala on bo kawruda a wonta hawri en hal a wonta hawride makko bo hal sabu woni yimbe kala tan kala wol goto a wonta dum en nantude ngunen batu halata yela gede de wi non mutar nyaay ko an yahata charoy mbay ko an yahata fumi har wala wuru wango wonde fof onon be do yaabi moni mon fof so yehi kanyum wadata gollal ngal ha jof kanyum wadata gollal ngal kanyum so art kanyum duggoy yehi ko duggoyde so arti totta tottirta non bado o presenté wala kanyum settata kanyum waccata kanyum itata buutudi wala gan kanyum wadata dum gan wala fof def dimina chakudi mon fof kanyum adda tottu dum ko wiite chapeau wallahi chapeau tadjata chapeau woni tongol reportage mbago wadi reportage gasi tongol mum nañ tottuma on chapeau ko on bado presenté jotto ina halani yimbi dum do kew dum do kew kanko ala fof ko wadi hen so wana totte de chapeau heddi non so tottama chapeau kanko e gaddin makko mo wawi windi sadi do donc windi sadi do kon kam kanko ko dotto wotan koko o addi ko o addi ko fo o rendint horot mo jew non wad dum dogi dum do ko rogere politique dum do ko rogere dini dum do ko rogere pinal gedal hen fof o sernum dum ko cioftal balli o tanje dum o tejiru dum hankadi karallagal makko e fanyankagal makko ko ton namda e rende joni hamme joni jinmi natode ko to namnal men ko to bangi oɗo biyaɗo ko jeyandiyanke e oɗo biyaɗo ko animateur saabu ɓe jeehi wonde haaɓe ndendi gollal ɓe ndendinama ɓe ndende laana ka ɓe joldi kono ɓe jiidani fannu saabu wonde joni ko so taw waajo ko wiyata ko oɗo ko gaynako nayyi oɗo ko gaynako bi ndeka an mbawi jiidude orgo kono ɓe jiidani jofgol oɗo kañum kala ken haala ko ma bi aɗa wiya ko jeyandiyanke ko jeynata ko mawtima e kayi oɗo wonde ko liggorto ko haqqille kon kono kamɓe foof ɓe ndendi inde wonno surtout ma tiɗungal men en hal pleuren gona wonde mafron ɓe mbima ka sagepemt gona gonde infirmier data ɓe mbima ka docteur taw ɓe ndendinma e gueɗal ngal jaɓangal ta aɗanda jaak hen so hamme wiyama ko jeyandiyanke moktar kañum ko baɗowo animé kañum ko kirjunowo jewte kanko e hamme ndeke hayso ɓe ndendi fodde ɓe jiidani gueɗal ngal to gueɗal jeyandiyankagal tigui rigui ngal woni journalisme o toon jangguete voilà
ton a jangal jangal mbele non jangata koy école parce que won yaltube école wala jangata koy der rédaction do ganda do hawrat don ko yaltube école dum ni kadi ko dudal mangal rédaction RTS jone sa wadi don hita ndawdi don dubbi tan wara hankadi hankadi sayidi ko hebbi ko hankadi ko timmitindi tan ko kaldo mbawda yaadi donc on don ko jangata tan walla o wonde e jaandi yanke mo ganda o jaba rewde mum o mo jange mum nyani fof fannu no wadirte ni ha o waaw hundi on don metial metial gonga ngal ne mbirda ni ko animateur animateur woni jewto be bi dum jirwinowo ko mbiyen tan jewto parce que ko kufowo yewtere on wite animateur jon non wonno yimbe be ne jari to bangi gaci en musique en tan hankati si wiama animateur tan sikka ko pawowo gaci en sikka wona pawowo gaci ko jubbinowo yewtere yewtere nenom bele ko ne gaci bele ko ne tufnde gandal noddat ko andube ina yette mumen ko jogi ko ina totta dum renno go samu jaydi yanke hande namdaaki gandal mere do mam les camera hanki tan o jaandi yanki ko almudu kaddi ngurndam gonga kono non o namda ko yo andu o wiya ko yo addoy andube o wona lantino gandal ngal rew don faye rendo go donc ngannden dum don kambe dil fof men be cokli heblet kono jaandi yanki dokko kabruji o ko kanyum buri soklude heblet kono non animateur won ko wadata e der gede makko ko jaydi yankaga sabo won e emission ngaji ko emission ngaji jaydi yankaga sen eti joni yewtere tufne gandal e mbadi mum e mari mum yewtere andu sa andi andin ko emission ngaji jaydi yankaga parce que on les sa gambawa fufdi yewtere ngada holmo namdota da parce que sa anda sannude wara neddo fotata e neddo e bolol tan tan noddo dum jaggo dum jehen radio ande mi ala mo jewtit mi ar dusam jehen radio dan ala wana non ada fudi andude hol top wana neddo potata ngado da miijade ngado da miijade ko topper soklaade de hono no miijirda ni hande tawde jang tawde ko towa tawde ko 3 mai gonden 3 mai ko nyalaw mo wellitaari jayni yankobe ngadden jayni yanki jewtude nemu adande sa adino mo miijade mi min tan ada wayi namde raade mi to bangi pinal ada wayi kono wonno miijida ko toppere de mbiida noddirda ko de do toppere jayni yanki o animateur ko ni wadata o humpido kadi mo noddi o holi kanyum holno haldata mbele ko meho mbele ko jawda halde mbele no famdi hala sabu gedel hen fof so tawi ko jawda halde o mo jangina e der animation holno wadata fere ha parce que on yimi sa rokki dum ko ngol tan hankadi a weji heptuti dum ko beba tadele heptuti dum ko hore garton dum wadde misat nam non neddo ni war tokku dum micro jaggu micro jongoma sabu sa tetti micro adi heptuti non ka en sa jaggu micro jongoma sa yidi o darto sede madame relance relance uji do ko dum kewda hala don dartinde mo ala hala kadi ada jangi mo pamdudo hala ada jangi tawne on yimbe ngenda be ni jogi kadum jogi kabruji burde mawnudi kono non ko famdube halam ko na hewbe hal holno nyiklistambo haw dilla o yaltina ko jogi dum ko animateur jangat dum holno nyiklistambo haw dilla holno mbattaabo ni haw holo parce que sa noddi neddo d'abord wal dum e holar jidani e janiya kagal fanno hande no wadirte ni woni noddude neddo pour hoynude dum wala neddo hoyno dum noddo sa neddo wirtude dum neddo noddo sa neddo wi dum hande mamin tampini bidi yimbe hande kaari hande mon mamin tampini hande ko tampinta neddo totu dam ngado dam ko yo ko jogi ko e kaba yo rokku dum renno ngo rewde e ma ko tampinta ko he so ni gaba jaral donc ali sak ngannen den gade o wiitaki animateur jang animation jangetaki so yam ani hay animation musical janget jangete sa do faw lele andi yimbe hol ko woni lele hol gondo seydi serif walla hen sahaaji ngadda hol gondo sambujo hol gondo wanjereje hol ko mbadi e lele hol de lele ari hol to ummi sa fawi pekan hay sinno ko sed andu hen sa kalko pawda andi yimbe be dum do hol ko yahata te hay sa do wad animation musical ad andira dido gachi pawetaki nyalawmo dido hakkude jamma pawetaki dido dudde dido dum do fof kayti neddo ko jangite firti tan ko jani en ko ne jangirti ni jani en kagal anne hay su tawi ko non nami ko pinale hakilantagal tigirigi tigi woni daddoti ndi tigira parce que ko gaka ko jangoyti ko no wado hebloji to an ma taw a soklani dum fof ko non ad sokli pinal ngal finande rendango andude rendango to yara jogade culture generale pinal kuftidin ngal wana andude fof e gidel gotel ko andude huunde kala gidel dum woni jangdi e dum non hameli wonde medan yibbe pudim famde kono won chadel hande nadde jende ngagal en wayngo fulbe mbiyat ko tobbi idima be jofte
hankare ko songa nenata hande yimbe fof be gonti jandi an ko sababu ne jol jol garde warsbaaji dido garde joni bodu fankare bodu fof woni kabro te kabro o hebla te wonde ko eden nanama be cene amati yal alfa o wonde kabaru wonde neddo wi'eno ko yo hal kabaru yo ko nafo taybaade wona nafo kono joni hande hankare pobbi idibe be jofti joni holko songare don woni halaka fof adan enen enen mari mal placé manam gonden do tawde kudum gollal men sen bi neddo ni tan mata wadi en wiide don ko sabna sabna wadi dum wadi en wiide dum ni sab en beedi wadde yewtar sts ni wodi mebbe tayte yende men de ko yo himbe naftoro yo naftoro dum no set men enen mari mal placé halde won gede kono non kam ko biiden ko do dum de woni jani yankagal jiidan non ko watte ko e whatsapp uji ko watte ko e internet hande ko neddo dugoy tan arawna nirore bal kaane lamba joon non nyaamobe be gedde hen so tawi yehi a deftiyama ina way boltudi mu jojani hen jettira non tan wadi nyaamir non hankadi bututi di e hore ne fof nan e der barmi te neddo ma dodi hen la neddo ma bu jo nyaamobe faltaw o wana keldo ko no wuro ko o sellata o sellata o sellata mo faldata ga nyamara heydata ko to sellata te kadi wurat kutade kadi donc ben non goni yettiyobe hunde taw ngala betirde parce que jani sa yetti kabaru ina wadi abetadum ni mbela o do mo yettoyda kabaru mbelo wadani mo manipuler mbelo funtani mo e der kabaru yiddi penninde tan gedal makko parce que kabaru fo manipulation sa bennini dum ko nden ganndata lor jani yankagal ko noddata mako ina wima wona ni ko noddata mako on wima ina yidi jabtade ko noddata mako ina yidi labbitinde ko don ganndata kono don tawde tarik ko nyaawata en moni fof yo andu tan ko subi ko hol ko foti wadde hol de foti wadde hol de foti dum wadde hol no foti dum wadirde dum ko tarik nyaawata en ko heddi ko non en baawa nanu dum e jani yankagal ko heddi non mbirnomi ni Allah holi ma hakkille aade ha tolnina dum e won nokku ha wellitani dum won gede joni non kangaada fof sik tawde Allah tutti kam o do outil tan communication tan yomi hutor dum e kala ne belara joddo o non and dum do ni wadi nafoon yaltina dum do fada nafoon yaltina sabu ko dum toke mehe woni hen hande soklani ni hande lamuji men soklani ni renseignement généraux ci ala soklani soklaani renseignement généraux ji yahoɓe ne yukkino en naate autoji ne jaahe grand place uji soklaani koye whatsapp uji groupe aji whatsapp tan ɓe naatat ɗum waɗi yimɓe ne potiri en tawde kala groupe whatsapp baɗɗo temedere neɗɗo temedde ɗiɗi neɗɗo andu yukkintoɗo nan ɗer toon en selli anda kalta ɗo ande ko halta toon halde toon ɗum waɗa jooɗat ha ɓooya tan o jombo kalnaɗa e groupe nangam tab kalnaɗa ɗum koye gonka keeriko ko texte particulier nawte e nokku goɗɗo watte no wanirani taw wona ɗum addanama halde walla yimɓe ɓe ko cukli ko e haala ma gonka tan jaltina ɗum mbaɗa ɗum e pays walla yimɓe ɓe ɓe ƴetta ɗo ƴetta lelna konngol juutgol ɓe deɓɓiɗingol ɓe ƴetta ɗo ko hoore konngol ngol ɓe ƴettoy koɓe cukli ko woni ko ga e caggal konngol ngol a faami somi wi joni ko yeru tan Moutar Ndiaye jeeyaɗo njum juɓɓinowo yewtere ferɓe lawol mi tawi ɗum e nokku nangam ina waɗa nangam kamɓe so joni tawde ɓe cukle ma tan koko boni ko ɓe ittat jeeyaɗo njum gollowo odeɗeɓe mi tawi ɗum nokku nangam ɓe itta tan Moutar Ndiaye tawaɗo ina waɗa nangam gasi karallagal no rokki yimɓe wawde tajde ɗum hankkadi noon yimɓe mber ko tawde ko konngol Moutar ƴettita ko kanko haa kono noon ndew haalata nde konngol ngol wonani siforino kono kamɓe ɓe taƴa konngol ngol haa ɓe mbaɗa ɗum renndin ma e bande en renndin ma e nder rendo te kadi ko ɓuri ko hen heewde min muusatami ko jeyndiyankagal no namdi ndimaako temedde jeenayyi ina namdi ndimaako min feewi fof gona dimo wondemo dimo noon ko andudemo kala ko waɗa kala ko waɗa faade e ma so welatama wota wat ɗum faade e bande welata ɗum yo allah yummumam less camara voilà kanko woni sababu hande ni ha ɓeydiɗen wadde nde ɗo yewtere selli o wi so tawi a windi konngol a wi Samba wujji paɗe kadi o wi saɗa yiiɗi andude beele konngol ngol holno battinirte renndo mbela aɗa foti ɗum yaltinde o wi ittu Samba mbaɗa ɗon babam eyyi
nit san fois babam wujji pade tawde san sa halama ko musalma and sambani jogi biyum en jogi biyum do wadde jogi babam mon jogi minyum jogi koreji mo do non han kadi gandaten beden jogi responsabilité kon non enen ni en bawa hangati medo kon non moni fof ko nyaawate nit san fois isto wadi wadde wi tawde karen ko ni mbadirt tawde gal won ni kadi realité ji goddi demgal men won ko jabe won ko sali leñol men won ko jabe won ko sali won wi sabu gol do leñol be ko ni mbadirt revue de presse minen yo men mbadir non revue de presse won wi be do tawde e der jewte mabbe sobi noddi nedda ko mabbe pedum goddobe mabbe nata e kereendi mum mabbe nata e hurum mum e suturum mum enen yen lelir ko non te ngande men won ko jabe won ko sali jonko jabe won ko sali ben don wadade dum e jolfubi be nyammi dum koy tubu kobe ne badirt sa tubu kobe ngalan ngurdam rendo jogi ko ngurdam keridam tanedi be ala hen ko yi ngalan ngurdam rendo kambe be rendo nyaawata enen sen ngarti ga jogi den ko ngurdam rendiyan kejam kala ko wada e neddo rendo ngoko ko nyaawardo wadde non keridi neddo fotani wadde de dingara rend yero muni mawndira ma wonde dido won ko kali hen Ibrahim Sarr wi ndebe badata andu sa andi andit de cheerno Saïd Nour hore la jal o wi be ngari to cheerno Muntaga o wi wonde cheerno Muntaga mbela an ko ada waawi lomtaade cheerno Saïd Nour tan no jogorda lomtoraade lomtoraade o wi bila faayde ma min be waawi lomtaade cheerno Saïd Nour o ko no ndew arti ko ndew faami ndeke namnal gal ko tuubu ko be ngal jangi me ngal artane re yo ay muta o do non ser affaire ne wana jangoyde tan école ay sa jangi école min be jogi en ka u to RTS to sa yeltade wuli jaw cikkitane yeltirda ni tan ko dum podda wadde wala ay ay mawdo Ibrahim Sarr o haali dum der defter makko witene nang langue nationale et média audiovisuel o haali dum o artiri hen o do histoire makalda adani kanko joni so nyaawira mo to bangi jeni en ka gal namdal gal ko lawul ay kono so nyaawa mo to bangi rendo lawul ngol nanan dum ni adanta ma sa da wayni sa jeni en ka gal hande namdaaki tan jangoyti wala a andat sociologie rendongo hol ko nanni rendongo holno mahiri holnongo sifri a andat hay hay ko jabe ko ngo sali ko ngo jabe ko ngo sali hay sada dum jogo e kabruji joni da nyaata to ada fuuri andude hol fannu bordo gal mabbe gonga ganda hol aadaji mabbe sabu wadde nyaata jogo e de kabaru ma taw ben don sa adde men gobu podej a remana bordo wuti podej won ko fitta en der renna mabbe kabaru chokolata wa hebata ay ba be hen sa adde men wuti bobu ola won ko fitta en way firtude ko be amno to be wal ko be hudor to sa are mabbe se reda ke be doge donc hade ma yaade ni e der nokko ade jogo ton kabu ci andu ngon do rendo hol hol kango ko be jabi ko be jabi hol kango salu ngum sifri do non ganden deke won ko jangetaake e der école aji di ala ton ko finalement jangata rendi yankagal ma e demgal aden bado kabare frais aden non kabare frais on kabruji ne bade frais njawta taw hay patan gotan bade so de gatte demgal sa watti de demgal men tan walla debde men de tan so pular so wonof so soni ngatan wi o wodi bone taw haalin haala mo jojo wala en haydar wodi non ko gonka ka wana go wana go wana go to so ma halde français mi haali dum en den gardidi defte Ibrahim Sande sa da halde e tuban ko be kalda ta ko e mbo yalla yurma anin touré professeur amen télévision première année kalda ta ko e pité le monsieur tout le monde ko monsieur tout le monde a anda holi kanko no wadi public tuba ko bi c'est virtuel a anda hol mo kaldata enen public men ko sada hala ad andi holbe kaldata taw da andi hobbe kaldata be andu ko bi jabi andu ko bi sali tali andu pinal mabbe andu sifa ngurdam man ay mawne silen jay kare watti hen goddum winde o wadata revue de presse o ha wodi ko hali ha kwes on saha ko parti falji wonno directeur radio et tele fof o wi parti noddi mbimo silay an hande o rewi presse mo badda o kam ko kala ko kam ko lawul o yan koy ko lawul kay wi o tan jettuda dum o jittu mi ko jayne sole o sole ko tirar no foti o nyalama nangam be tiri hande o yan ko hedata ma re senegal no foti o wi manda o ndeke ande sole on bana gotum silay wi ko on andi no bida mi sa yelti so bakara tar o ijam mo dam jaw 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 bidal ke sa girda ni tan ya wadir hono no ya wadir no dum non non ka ay joni kam fo tidiana an jabibe yalla yurmo ya fo dum wi ganda yimbe ne kedo makene kalda ko buñ ay ñado na re wonde kudra haydal adam ko joodi hen ko ñan hen wonde ko radio senegal kal dem gal kala no gal wi ati jenaani soxla ben bi mo kodda an kam ko badda o wi bala bi ma dandi ko bindo ko wonde yewtere meden andu sa andi ni wonde yaawa dum direct sa wadi direct kati bando yen tottu wonde alsanna wonde ndongo hande ne amerique
ono wone gal he sabu jibinta jam sabu sa andi an ema at a be han gurna ma ko no poda wurdu ba sa betete eske dum wadi ko RTS ko école dum école min cikana mi ko kal jayde en jaltu dum foti nawede ton parce que ko gurna won ton heble heble ton parce que ko gurna won ton min ko kal do ma mi dañi dum ala sek mi dañi dum mi yaltini kaba tan pour min kaba ko hay wudi hay wudi bona hay wudi ha are am tan ko wodi a jaltin ala ko mi yalti wala mi wasi yaltindi kabaru eh kabaru eh mi wasi yaltindi te karo kabaru odon yaltinu teddino to hala yalti teddino ko modu jani fadda manda hon ko halati no hala hala no mum e wonon saha kon kabaru e yendem on foti wawde wadde interesse ma taw jol fubi sin salum wala nangam tugnade e won ko halfinano ko e wonon saha taw wadani interesse min be miji ton be to ko yaato wala tudani ma yaato kono kambe bi jira nan bi jire tan dum do ko officiel pour ko ale tamu ko ka podo dum arde ko do holdu ne bitini mi haala dum kadi dum ko kodum te adan ade kam wala ko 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 wala kambe kedi wala kambe kedi wala kambe kedi te hay dum kadi ko ko fof tan ko yeren no go ko ko ma en dañi dum en dañi dum labi limti limti se labi limti limti ko kadi ko yidi jara ko dero jara ko ay mbida ni aram de woni directeur programme mi dum man banda cher amadou bonaji pawmi tan o ari o tayimi wonde der studio oy mi an ko pawda ko ko publicité yimbi mi an nan dem ngal bi mi hasumen pawnu publicité o yimbi mi kara laga rokki kam baydu ko an woni mawdam ya jodo ngacca hakilam beje baydu ko hakilam ni ko to noddami ha hakilam beje so mi yalti studio baydi wa yaltude taw mi rewani biru man noddami biyami ande be so non ko madda o ya do non hali ko urti dum non wadi ko adandi kan ko be andi kan kam o hedaki te so hebi man on nanata mbimi mo o do mbimi o lefon gol pawmi gol wonno dum woni ko bida ko kala ko neddo ne wada yewtere yo andu ko dum woni mbimi do banmi ko yewtande do cian amad boynaji ko halan ko ko terate muhammad rasul ko wadduno be ganda hefrebe mak nde wi artude wonde pour to bangi sudu kab ko be sinino mi sinino mbim ko gol kongol pawmi non kala bido makam wonde ko bangi wonde ko bangi publicité pawmi halima ko wana gonga dum non non wonde ko neddo mo ganda kon toujours kala bagida do andu ko dum woni pour jamga ma betet dum woni mere be heblo yawtere wotere ngal heblo do mira wadde publicité wonde ko dum dum yawtere nde ko jayni yankagal e l'islam yun sa jewi l'islam ma taw to bangi jikkuji je kala jikkuje wi'a jani yake yo jogi sa yihi l'islam tawa ko di jikkuje jogi te kari yalti e ayeje yalti e hadisaji joni sa yihi so jomirado wi joni ya ayyuha allazina amanu in ja'akum fasiqun binabiyin fatabayyanu e he mon gongdin be so are mon penowo wala pifino todo rukki on kabar fatabayyanu labbi kinde har mo hay ngol ko ngol gotul awol yoni fofu yoni yewtere yoni jani en kagal dum wadi jani yanki ni o wana ummid do asman tan o wi leedi pip o jia ko e ko bestore rendo rendo go wo jeya e ngam go o fudi andudi holno famirto holno hedo toni sabu rendo fof kadi no wadi ne jabbor to information sa anda dum en rendo ma tan sa renaka jonnon han kadi ngari e nokku mo ganda o moni fof yidi ko hellanede moni fof yidi ko fobbanede moni fof ne sikkata ma taw ko kanyum tan hedoto hay an tan min kedoto kala dewdo dum ganda hari bodi ma ya ha nata dingra wallahi nata e ngaska ko ganda ka hendu wawa taw wawa taw demoto dum wadi sada wada ittu hen gedal dini ma ha timmo wattor dum ittu hen gedal rendo ma ha timmo wator dum ittu hen pinal rendo ma ko namni timmo wator dum ganda an a hal dani musitul gol on to bo hinani an ada andi mo kala ta o tigirigi te ada andi mo njofi ada andi mo njofi da o tigirigi ada andi hala ma ko to fay tigirigi wadi enen en bawatan jodaade mi wiya wiya kaburuji mbadam joni joni e français totti den kayitaaji tan ben yen jaaru non ala en bindito hay windetaade en bindito holko saabi eden bindito ko hay kartubu ko ne lelnirtini kongol en lelnirten kongol wala go jidan jidan won ko jabden won ko cielden won ko jabden won ko cielden hay fay kongol ngol ne lelorto won wana goto mi de hewi rokkudi yew e der hebloji de min keewi wadde e CIJP mi ye joni so tawi accident wadi joni joni yimbe sappo mayi hen
randi no wadi ko ender janyan kagal ko wite loi de la proximité accident hunde wadiatma tan ko de battima batto ma to bangi nokko wala batto ma to bangi yeyam randi joni an joni sa wiyam accident wadi sin ujener neddo mayi ton accident wadi jum neddo goto mayi ton neddo goto mayde jum o buri wadi ci demo e tema dere neddo mayde sino dum non rewi don loi de la proximité dum non dum wadi kambe tubu kobe so tawi accident wadi himbe sappo mayi so be puddo information tan e puddo to ko 10 morts 20 blessés c'est le bilan de l'accident survenu à terrain men yaram mbiere ma tan himbe sappo mayi njego ma gañebi dum do ko ngartam accident pelbo ndira do toji badde nangam enen c'est den kala a hebla Ibrahim Zara haddu men def defter mum ay ni c'est den c'est den kala a wirta na hebla tan hande non eden kebi do kabar mus kabaru jam gonda ko e hoddiroji Allah won perbundiral auto ay wonni hay sa wi non neddo mo jottore kam deja wadi mo prepare e hebade kabaru musugo bari o do nere kalula hal de ko mo batti may te alen o do mawdo meden cheru mamoudou dia dem ngar o wonde ko sada hala radio wad ko yimbe tarton keddotoma bimo bo holben o wi wad ko esse dokku dum deb neena ma jibil dum cherno ma jengina ma qur'an war ko behran ke dofna min den hade mi hebleje taw kadi mi suwani arde RTS ina burno welde mi se mbeda wadde journal ke biat ko les cours d'assises cours d'assises woni nyaawoje de wadde war go hore mbari dum min den dum tan welna dum gadorto bi kaari mi tumunodo wari kaari nyaama nangam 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 ha wadi ka got hunde de ke wuramen mujji hankari wa baba hala hunde ke wuramen ngade hen ngatno mi ndege jani yangi no fodi den non koy cugam ngol mami mi so ahe dem bagam mi arani hay RTS ndenk jamono FM ngol non ne wala non tan ko ko gongo ko APS yaltini dum sa yaltini kabru yi no ngoti kono ndeke kabaro no musirta mani so joli wuro mon ndeke ko nono musirta neddo kabru da so joli wuro mon Allah walli mi tan ndokki mi chance on don kabar tan ko ne bindir ni indi wura men wana non tan defti men bindiri parce que nous dar wakani mi nyani fo mbada hala boni janani boni kew wura men wasa hal wasa hal Allah walli mi non ne bindiri indi wura men wana non so mi haali ni yimbe min ni kaldu mi ne bindiri ande ko wajo lawdo be dal cer cer hande jogo yino ko o wi hande ko min tagganno hande non ko yam dum yeggi kadu moni fo doko kabri fo yo annu ñala mu mal bonde yanemu non be dandi ala jamme li ma dan yewtar men verite kan himbe ndax ma fi men tigrigi dum non bada wasu wonde kongol meden bayni e le yewtar men daytar meden non sino ko sako mabbe jokken kon non ko weli beddi judde gasra e paddi kon non ni watte so tayya jaggi himbe tigrigi so boya boy sa concentration net ndere net wawa jodade wok tan huni no wadi fayi tan no wadi hen ni wadi concentré el faga hakil makko yaha en gogol no wadi jewte ni biye hen saha yi yon dabbit mbado luuti mbado kadi en ciftorat do mam les camara ngandi jangi yankaka e der leydi senegal ciftor tem ko to bangi jikkuji makko ciftor tem ko to bangi pewal makko ko to bangi nudal makko to bangi yankinaare makko neddo fof ko way wonde fof mo way derno dem tem be weli men ma weli men mam les camara ko keblo o sesti kono keblo mbo hebli o sesti o mbo fondi dum e mbo yaltani sesti wallahi goga won bo hebli nokku god tan ha wada fer ha burto woto dum wadi mbi den école ni no bari fayidi kono ko won ko heewi jangata ke ko rawo to fonta ha pour kam dana kay to handa nya kayi to ma tan kono won ko heewi wona ton jangate dum non so tawi en badi yewtere wande ni ina hawre nyalawmo nyalawma makko ina hawre nyalawma ji teddiniraade wellitaade jaydi yankagal kala tati lewru me en bawa wasdi siftor dem e nyaganaade mo Allah yo Allah yirmo mo yafo mo nyagaade kadi sukaabe be yo ndew mawbe be sukaabe yo ndew e mawbe yo kette ko bi kala ko an joni kala de kalda go e didi tati a darot mbiya Ibrahim Sarr wi Siley Ndiaye wi Tidiane Amy wi wala wadi dum do taw fof wadi ko yeso ma dum woni école ko woni ko mawdo dum woni école won be ndewda kedida dum men jogida hay carta dum men ko mawdo men taw burani mo jibi nan burani mo burani mo hay hu wallahi ko go ha kala kada wada ad andi holno mbadirta dum ko mawdo dum tan sokla dum cokle den sukabe jarani heñade pour danji inde ko ses wona dum rokar inde jarani heñade jarani mawmo buri añede jani yankagal ko mawmo mawkindare neddo fof rokku dum fadde mum ha timmo
su téléphone nuduma jewa numéro tantawa ko kaari en tan massa ittude ngonya su kala ko dum wayi wonde neddo fof rokku dum hakki mum ha timmo bismillah dum non mam lesko non siforino jayni an ko men mawbe nando be hen ko windu min so buri musde mi fof hande ko wiyede silay ndiyen yer Umar Diallan nana njodi to mbadani Haydara te fotani won sukabe ne ndiwo e der radio tan mbadara ko fof feewani fof feewani haden dum don be bi deedo balde sang bodi nyande mam les mayne be bi min mam les est ce que no wawno sellude e wurdi e bone de badete de o jukti balde bom tay de bodde bodde no sa ji o jukti bone badete de radio je teleji nafare en hande yo taw silay ndiyen yer Umar en e kambe yaabe retraite be yaabe forter mabbe ha ni be gona fulbe be nafare en abou wala san nyaen nafare en ko ni yo taw be kedata ko won gede badete so be kedato musar be ha dum wotta nyabule e der mabbe kono cancer dum nan en calmine be kambe wami salmine mum yetti amani nyaaguno Allah yo Allah bamtu galle o amin rabbal bamtu gardi mi haa dum ni hayna hen biimi sabu de radio ji privé ji puddinde kanko woni goto idiide jaltude RTS o wayni bandi ko fuu o don dum taw o don dum sappo e day sabu kanko e silen jaltidi Mukhtar Kamara en te yimbe fami bi ko jeegan dum yimbe bi ko kanga do bade fami hono neddo woppirte RTS RTS en wona ambosi ay kanko o wayni bandi ko fuu hay goto o yejjitani oy bandam en dum do en gandu en gondino e teddungal hande me dani teddungal gongal be fa ko leddan ka gal eske won ko janginta aduna wonde ko waji be biata ko hunde fof hamme chadele yimbe be hande ko finde hamme wuro duubi cefade jeetate e golle mudum an gura duubi nogas be yaa fof hemma Allah watta dum ko tampi ko waji goto wi wonde ko Ibrahim Niass kala ko Allah yobani bo ma Allah yobba dal makko Allah dum non ko hamme tampale jeede gagal wala Mukhtar o tampale jeede gagal yata mo tijanan wi'a no tampale melni ngol be gala kira kon non aduna so la nyaatam nyaawaji mbadata dum non hande ferga lawol ko min meden hamme Amadou Ly en beltini mamu dawanno yewtere modon ko Mukhtar Ndiaye jame kisal yo woni mon wona e men bandiraabe on jaaram.